kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañcay kala saaha huccidde mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hande ko yiɗon yo Allah waɗen hen jaam goto fof salminama inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jittake laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal aduna foof mborosaw holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal aduna foof Allah danda en e rafiji ha tengti oɗo rafi biyeteɗo fièvre Crimée Congo yo Allah dandu en dandana en danda julɗo kala danda neɗɗo kala banni adama kala yo Allah dandu ɗum e oɗo rafi ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe hande jeeya ko ɓuuri tengtude jayndel ɗi kongude Khalifa Babacar Sall nane nder jayndele ɗi kanko wi ey Ousmane Sonko wi ala nanodiral ala e hakkude mabɓe so jiiɗi ande ko holɗum joni joni wonta e jayndel ɗi goɗɗum ko duumi hen woni salaire aji ganda wiyama yo ɓeyde gardiɗo leydi wi ko way noon wawata wonde saabu ko ɓeydita hen ko heewi ha tengti noon e duttugol oɗo mo ganda kanko woni Mamles Camara keptinaɗo to banggal yette windugol to banggal wonde jayndiyanke e ko way noon neɗɗo mawɗo yo Allah yurmo yafomo joni joni wonta so Allah lamɗo jaaɓi non tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe jayni gendire le soleil gudditirten oɗo subaka talata hande saabu nanda hanki noon wonno ko fête du travail 1er mai ɗum noon ko tan jarnude walla tan ruttude teddugal kala mo ganduɗa nani finane dawa e ko wawi wonde fo kala jaahowo guese ɗum hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ina waɗe ina rutte oɗon hommage ina rutte ngal ɗon teddugal wiide tan yo Allah naw liggeyaji ɗi yeeso yo won ko ganduɗa sa liggima heeɓi ko keɓɗa ko wona nafoore ma sabu ko ɗum ɓuuri hen yette dañde solo ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe gudditirten ko jayni gendire le soleil jayni gendire le soleil noon hanki kamɓe liggotoɓe ɓe kuccite gardiɗo leydi ene jeeya e goƴali mabɓe yidde salaire aji ɓeyɗo kono noon gardiɗo leydi wi ko way noon wawata webde saabi ɗum ko ujunere e nogas ujunere e temedere capanɗe jeetati e joyyi milliard uji woni ko ganda e kitale ɗiɗi ɗeɗo nannama e banggue salaire uji nannama e banggue ustude guura e banggueji goɗɗi ɗi ganduɗa ete nannama hen ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa ruttude walla nattinde hen koppareje wawata wonde garen e jaynde wonde caggal jaynde gendire le soleil ko jaynde Walf Quotidien noon nangi tan ko gardiɗo leydi ndi wiide kay ko tigui badɗo piégé ɓe ganduɗa ko kamɓe goni opposition o woni luldiɓe ɗum ɗon noon ko wiide tan oɗo saaha kay yiɗi ko fusde hakkude mabɓe saabu dialogue mo noddi ɓeɗo jaaɓiɓe cali garene jaynde quotidien e le quotidien jaynde quotidien wi Khalifa wi ko ey kono noon Ousmane Sonko wi ko ala e dialogue mo ganduɗa gardiɗo leydi ndi noddi ɗum kanko Khalifa Sall wi mawo noto so dialogue oɗon dañi kono kadi kay ko oɗo mo ganduɗa wi ala ko way noon notoyta ko ɗum woni biyeteɗo Mimi Touré saabu yette kay gardiɗo leydi yiɗi tan ko 3e mandat muɗum ɓenna goɗɗum ko wone jaynde Vox Populi woni kay wiide yete kanko konguɗi Khalifa Ababacar Sall ha joni hen ɓe garte o wi yete kay
ɗo joni yete kala ko ganduɗa woni essentiel o walla kala ko ganduɗa woni yiddam min Khalifa Sall woni kala no mbami rewde hami wona candidat fo ne moƴƴi kono yumi jeeya tan e candidat ji ɗi ɗo rewi so tawi rewi koye wonde wiide ne waɗe amnestie ɗon fotata rewde so tawi ko rewde e yewtere ko ɗon fotata rewde kala ɗo wawi rewde dal en tout cas kanko woni goƴa makko oɗo saaha ko jeeyede candidat ji hitande 2024 te noon e konngudi makko o wiyata ko ɗum ɗon ma woto kono noon Ousmane Sonko ɓe mbi yete kay kañum noon wukkiti jeygol e gardiɗo leydi ndi président Macky Sall ha waɗi ɗum accusé goɗɗi e goɗɗum garene jande l'observateur ɓe garti koye Ousmane Sonko ɓe mbi kay ɗo joni woni koye jamma mo wetani taw saabu yete ene jeeya yete nutugol makko foti ndo to yaade to banggal lawol gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ne fawayi dow makko oɗo saaha hakkude makko e lawol e ko way noon ɗum noon saabi kanko Ousmane Sonko ɗo joni mataw tan amo wone niɓɓiru goɗɗo mo ganduɗa kay konngudi muɗum walla haalluji muɗum walla ɓe dañje muɗum yewtere woni Sidi Ahmed Mbaye noon ine anda innitama ko heewi e affaire Ousmane Sonko e Adji Sarr saabu kanko yette to banggal vidéo ji eko way noon innitama hen ko heewi kanko noon addi konngudi makko e nder jayde l'observateur ɓe mbi yete kay ko faye fièvre crimée Congo to hôpital Dalal Jamm mo Guédiawaye ko oɗo cankiɗo hen noon ko boucher mo ganduɗa ko kanko dañno oɗo rafi ɓe mbi galle makko to cité Fadia Guédiawaye ɓe mbi yete oɗo saaha noon e Diourbel to yano to Kafrine ɓe mbi ko tolne 97 yimɓe oɗo saaha nani ndewe gam tan ƴeewede beele rafi oɗon wonani e mabɓe garene jayde li quotidien ɓe mbi 1er mai mo ganduɗa ete kay ko 1er mai historique ɗum ɗon noon toon to diwan mo Sénélec ɓe mbi kay ko ɗum tigui ɓe ƴewtidi saabu ɓe mawnini ɗum no fewi oɗon fête du travail garena joni les échos kañum noon ari tan ko wiide Ousmane Sonko kañum noon suuti konngudi Guldi Diaw fawe dow gardiɗo leydi ndi kono kanko gardiɗo leydi ndi noon ha joni tan konngudi makko nane jayde les échos o wi ko ñett wiide yete salaire aji wawa ɓeyditede saabu ko nanna hen kopareje heewi e goɗɗum te caɗele ɗe nani jokki ha joni garene jayde besbi le jour ɓe mbi gardiɗo leydi ndi kay yete fusi walla seki yeewi askan wi ɗum tigui jayde besbi le jour addi saabu ɓe mbi ko ɓeɗo jaade dialogue ɓe jaadane dialogue heddiɓe yaadiɓe mumen nani dari ne mbiya yete kay hoto ɓe jaa e oɗo dialogue mo ganduɗa walla yewtere nde gardiɗo leydi ndi noddi ene jeeya hen badino Mimi Touré e woɗɓe ɓe ganduɗa Malick Gakou kañum kam yimɓe mum mbi ko hoto jeeya e dialogue oɗon kono noon ƴettani taw décision mo kanko oɗon goɗɗo mo ganduɗa kay oɗo saaha notimo joomum koye jayde enquête ari hen hande jaydeli ɗi fo garti hen woni Mamles Camara woni yette jaydiyanke mawɗo basɗo fittandu muɗum e weekend ɓennaɗo oɗo ɗum noon ko waɗama hommage mawɗo kanko Mamles Camara ɓe mbi yete Mamles Camara ruttama teddugal saabu gardiɗo leydi ndi ƴetti inde sesti totti ɗum Mamles Camara oɗo saaha saabi ɗum darde makko to banggal wonde jaydiyanke mawɗo o meeɗa nanede wone gueɗe ko way noon ngal ɗo teddugal kay amo handi hen hayso tawi nottima joom makko garen ha joni jayde libération kañum noon ari ko scandale mo ganduɗa ete dañi hakkude SK e ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni l'ARCOP ina andirano e banggue ARMP ɗum noon ko tan hakkude mabɓe mataw yete tekkere luuɓino hen e gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe ponno nannude koppareje toon kamɓe Eiffage ponno jettude koppareje ɗeɓe ponno wadde versé ɗeɗon koppareje noon woni ko ganduɗa ete ene fonno nadde e compte uji état ɗum noon ɓe nannan ɗum ene tolni noon ɓe mbi guila hitande 2011 ha hitande 2020 ɗeɗon koppareje natani ɗum saabi noon kamɓe ARMP ɗo joni ene noddite tan ARCOP ɓe mbanno noon yette plainte gam tan ɗiɗon milliard uji natay caisse mo Sénégal ɗum saabi ɓe mbi yette kay
ha joni bangue mbuñaari ene hedde oɗon bangue ɗo joni noon aɓene lawol saabu ko tolne milliard uji million ngaji milliard uji tati ɓe ponno wadde versé e caisse état oɗon e million ngaji tati ɗi ganduɗa ko bangue dommage capantati million ɗi ganduɗa ko bangue dommage et intérêt fonno wonde ɗum noon ɓe garti ha joni tan e sankare Mamles Camara ɓe mbiyete Mamles woppi caggal muɗum vide mawɗo ne wawi wiyede walla tan woppi caggal muɗum yewede hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe joni joni guddi tan hello wonko non tigui hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ɗum noon ko duwanade tan bandiraɓe walla tan dendagal saktoɓe kabaruji ɗo e nder leydi meɗen Sénégal dendagal journaliste uji leydi meɗen Sénégal ina duwane sankare Mamles Camara mo ganduɗa ina andano to banggue éthique ina andano to banggue déontologie ne andano to banggal fonkude ligguey muɗum ne andano to banggal wadde formé jeune uji kewɗi ɗi ganda sukaɓe hewɓe hande nanɗo liggotoɓe to banggal média ne gandi darde Mamles Camara holli ɗumen guila to envie FM e banggue goɗɗo e goɗɗo ɗi ganda ete ɓe dillidi makko oɗon banggue e tan école aji ganda o jangguiniɓe o tottiɓe ko ganda kañum woni ko wone makko walla feccere ɗe gandane wone makko Mamles Camara meeɗa ka nanede gueɗe politique walla tan wone gueɗe ɗe ganduɗa ete hande ene wawi addande mo caɗele ko neɗɗo mo ganduɗa kala do banggue éthique et déontologie haala e nder leydi meɗen Sénégal Mamles Camara ne wawi waɗede cité yo Allah yurmo yafomo e juuɗe moƴƴe jaɓɓomo to fayto noon ɓuranamo ɗo ummi ɗo yette ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe noon tan gariten e ko faye virus de la fièvre hémorragique de Crimée Congo ɗum noon woni rafi mo ganda nani ɗo e nder leydi meɗen Sénégal wiyede won mo ganda wasi fittandu muɗum ko rafi oɗon addi ɗum ɓe mbi noon oɗon rafi wiyeteɗo yiyete fièvre hémorragique Crimée Congo ko rafi mo ganda ko virus oɗon virus noon andete koye ɓandu wuloru e ko way noon walla neɗɗo daña hémorragie e ko way noon dañete noon nangata noon koye kowoje ina wiye tic ɗeɗon kowoje mon kolle ɗum e image jiyon image o ɗeɗon kowoje ɗe ganda wiyete ko tic ko ɗiyen kowoje heewi tottude ɗum ko ganda ko kañum woni animaux ji walla mbiyan tan totta ɗum ko wayno baali bayi gayi e ko way noon so fiɗi ɗumen totta ɗumen oɗon rafi heddito noon so neɗɗo ñaame yette tewnguɗon kañum ne wawi rabde ɗum walla ni mema hen tan o daña tan contact direct e tan ko ganda kañum woni yette cakkuɗi ɗi ganda ete koko waɗi infecté oɗon rafi aɗa wawi dañde ɗum saabu contact memde ƴiijam e ko way noon pour noon raaba neɗɗo hakkude neɗɗo e neɗɗo il faut neɗɗo o mema ƴiijam mo ganda ko dañɗo oɗon rafi walla tawa ko memɗo yette gueɗe ɗe ganda ko gummiɗe e mum ko wayno yette ko wayno tuure walla ko wayno yette ko yaltata e muɗum ɗum ɗon heewi addude oɗon rafi rabde neɗɗo o ɗum noon woni ko ganda ete hadde ɓe mbi naate ɗo nder leydi meɗen Sénégal to ganda woni hôpital Dalal Jamm ka dañnoɗo toon oɗon wasi fittandu muɗum ko tolni noon 90 yimɓe nani ndewa ɗo joni gam tan ƴeewede beele rafi o yananemo be saabi ɗum noon ko neɗɗo dañnoɗo rafi o waɗi voyage yeehi Kaffrine yeehi to ganda kañum woni Kaolack elle woni ko ganda ete hande aɓe ndewa ɗum kono noon yo haɗanen ɗo ko ñagadela tan ya taw wona rafi mo ganda ko ɗo haadanta en e ka oɗo cankiɗo heno Allah yurmo yaafo ɗum kono noon Allah hanna ɗon gueɗe ɗe saabu ko rafi mo ganda e dabgol muɗum hayso tawi weeɓani ne wawi kadi yawde saabu neɗɗo wawi wonde nodde saabu tawa tinani nande wonde rafi o e ko way noon tuure muɗum e goɗɗum aɗa wawi memde ɗum addanma ɗeɗon caɗele hettiyankoɓe biyankoɓe ko wiiɗo Allah waɗan hen jaami kisal hokkude wonande gongol so Allahu lamɗo jaaɓi wiɗon tan koɗo kanneten ruɓindu jayndeli meɗen hande ko bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗanno e banggal caméra o ko Mansour Sowliya Thiat mo ganda ina ari noon ne artire lumière mbeɗa andi kam merci toppitemama no fewi noon aɗa andi yumma ne weeli Thiat machallah yumma ne weeli feeñema ayi reedu gartirɗa ɓeɗen toon tan gonɗa aɗa ñama tan aɗa lelo e sara merci si ɓe kam ko noon tan noon tigui e tan weltinde kala mo ganduɗa ne yeeɓa ina heeɗo Piindi TV ha gongol so Allah lamɗo jaaɓi
Ali Fall heɗenen bangal caméra. KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do pono da yobdi ujunere kala ko temedde jeenay mbudu njobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda njobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma